Ha nder video ɗo hande a famay ɗume woni email address mail e ɗume nafuuji address mail min gaddani en tinninore may ɗo timmudude wata min hakkilo ngiyano kata misalo rago. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Plaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Banta mbowɗon ni jeygol Plaku TV ɗum sino gaddanayga on kujeji dede ko larani application ji e tindinoje ko larani hala informatique dede tindinoje may ɗo bo ɗe ɗo pottana ɗuɓɓe nder meɗen ɗe ɗon nafa en ɗe ɗon ballito en dalila majum min ɗo tokki konde dede kala ko marɗon haaje fu non bo min kabde min giya min gaddi ɗum min pamtini en ɗum be demgal meɗen fulfulde. Wato miɗo matina on dede video ngol min gaddani en hande ɗo ɗum video dede marngol muhimmanci sosai ɗum video ngol hani mo fu watanagol hakkilo boɗɗum de to ni a fuɗɗi laarugo video ɗo habdu laaru video ɗo diga arande ha yahugo ragare ɗum tinninore nde min gari tinningo ɗum dede ko larani hala email address mail ɗuɓɓe nder meɗen ɗo ƴamto en kujeji feere feere dede ko larani hala address mail e nandi address mail ma bo mi wiya email ɗum hunde on dede tilimde sosai nde jotta dole to ha jogi téléphone a fotani ma mbiya a naftiran kujeji feere to a nastan kujeji feere feere a wala address mail dalila majum min gaddani en tinninore ɗume woni email ma ɗume woni address mail e ko nafuuji majjum min gaddani en tinninore may ɗo diga arande ha ragare to a laari video ɗo ni a fama dede ko woni email e nafuuji magel e dede ko ngel hutinirta dalila majum miɗo toroma to a fuɗɗi laarugo video ɗo ko ɗume jum habdu laaru video ɗo diga arande ha yahugo ragare lardu video ɗo to a laara video ɗo ha ragare tawi o a jamai min dede ko larani hala address mail dede ko hani pama ko woni address mail e ɗume ɗum hutinirta ɗume nafuuji majum fu min tammi tindingo ɗum dede nder video ɗo ngam ɗuɗɓe nder moɗo yake feere min gaɗa video laarangol boɗɗum a tawa dede wari ɗo ƴamtomin dede hunde nde min garti min gaɗi take miɗo matina on bo sakiraɓe ha joni miɗo ɓedda hokkugol muñal video ji ɗi min gatta ɗo on gelta ɗo video ji may ɗi koyayi diga warugo hosa video may ɗo wara hawta montage majum dede anduɓe dede harka montage waɗugo video ko film e ko nandi be majum ɓeɗo andi dede bone ko larani hawrugo montage saɗirma e majjirru na ɗum mere on non tan min garata min jooɗo min gaɗa video may ɗo dole sey to min majjini kañum nden bo min gara min majjina min gaɗa hunde dede heɓa yimɓe fama yake feere tawa goɗɗo wari laarayi dede ko min gaɗi may wiya larata ɗum ha YouTube tokkomi kala warsa wiya jamai min dede yugo himɓe may ɓeɗo ɗuuɗa bo non may ɗo min on bo kala ɗo mbarana min ɓandu amman to min ɗon gaɗa video min giya on daari ɗum e on paami on mbimin on paami ko goɗɗo famtayi waɗani min commentary babal dede less babal commentary non may ɗo ɓedda encourage komin mbiya min e lalle komin gatta ɗo min majjinayi komin majjini e mere min bonnayi wakkati amin e mere bo yugo dede bandiraɓe meɗen fulɓe e paama dede komin nufoto yugo ɗum dalila majum bana min mbiyon video may ɗo ngol juutay ngam may habdu laaru video may ɗo diga arande ha yahugo ragare non bo min ɗo toro dede ɓen ɓe abonayi kabde laare seɗa gal jungo moɗo ñamo ɗon on abona on dow windi boɗeji e windi subscribe ma bo abonné non video may ɗo habdu sen ta sala a waɗa lay ɗuɓɓe nder moɗon ɗo kabda min ɗo giya ɗon gaɗa lay ngam may ɗo min getti on a habda wa partage lien ma ha nder groupe ji maɗa ɗi WhatsApp ɗi Facebook e ko nandi be majum heɓa dede sakiraɓe ɗuɗɓe ya gara nasta potore dede ɓe tinninore nde tinninore mbiɗen dede ko larani hala email ɗuɓɓe nder meɗen jotta wala mum tammaki godi mo goɗɗo mo kalimawol email yottaki ɗum kala ha woni fu ko ha babal kuugal maɗa ko a ya banki e ko nandi be majum ko ɗume fu warti sey be email joni yake feere ko ha école jotta yake feere a wiya a yahan école dede ha ɗaɓɓutugo admission dede ko larani ko ha jamia dole sey to ɓe ƴamima email maɗa kala ko marɗa haaje fu to ɓe gerɓonoyte ɗum ni ha email ɓe gerɓonoy tammal ɗum e ko nandi be majum amma ɗuɗɓe nder meɗen sendindira kujeji ma yake feere to ƴami goɗɗo to goɗɗo wolwanima dede ko larani haala email to ƴami ɗum no inde email maɗa sey o wima min mi wala email min yahoo mail mi mari ko gmail mi mari e ko nandi be majum wato email ɗo wala hunde wonde woyre nde ɓeta nda ɗum email ɗo ɗum ɗo hawri jamɗi dede inde kujeji may ɗi fu may ko gmail ko yahoo mail ko nanni be majum dede be female kujeji may ɗiɗo feere feere amma ɗuɗɓe nder meɗen ɓurna fu ɓuri naftirgo be gmail ko nanndi be majum ɗum fu ɗum presque ɗum hunde woore dede misalu jotta bana wiya neɗɗo ko ɓi adama jotta to mi wi neɗɗo ko moye fu wayi ɗum neɗɗo ko ɗum ɓi adama amma sey to mi wi misalu mi wi Adamu ko Sale ko Musa ko Muhammadu to ɗon ko Mariam ko Aisha e ko nandi be majum to mi wi non ni ɗon ɗum famay ɗum sendidira jotta kam wane woni wane amma to mi wi dede neɗɗo tan ko ɓi adama tan ko moye fu ɗum ɓi adama to banni email woni ko misalu jotta a wiya nyamdu to a wi nyamdu ni ko ɗume fu ɗum nyamdu misalu marori ɗum nyamdu plantain ɗum nyamdu pomme de terre ɗum nyamdu an kam butali nyiri butali ɗum fu ɗum nyamdu e ko nandi be majum amma sey to a waɗi a wolwi to a wi nyamdu man ɗo dede a wi nyamdu kazaru on goɗɗo famata to banni kuje ɗo email man ɗo woni to a wi email dede ba ɗum hawri kuje ɗo may ɗum pat majum ɗo a wara wurtina yahoo mail dede female gmail e ko nandi be majum e nden bo jotta en andi wakkatire nden e gonne joni ko ɗume fu warti sey be email
email man do jotta kujeji ko babal fere jaada sodan kuje ko larani sodugo kuje online ko nandi be majum de business online ma bo mi wiya marketing de réseau ko nandi be majum dudbe nder mede do andani kujeji mawbe fere bo andana dum de dum yottake en haddo na dum yottake bo dum butake ameden dudbe nder meden andana dum de andi wakkati de gonde bana halesde fere jotta warti kala ko be shodata fu de wodi jotta mi do matin taw do jotta wodi lesde fere de be ngadan lebbi ko duubi ma goddo ya cede man tan geten cede goddo joge cede ameden doni ko ban halesdi shin wodi no kure jotta de be jogata ko cede ma sam tan kuje hambe kam business online tan to sodan hunde sai dai a yerbana goddo to account mako je banki hanko bo hukuma de ko marda haaje ko nandi be majum amma enen haaje tan en pamana kujeji mai min marti non bo min tammi fuddugo waddango en video ji singo nandi be majum to jotta misalu a yidi a soda kuje online na yidi a yerbana goddo cede nana an may do nasata nder de misalu ko internet may ko ha de société man ya soda be ngima be andama ma an kam amma dole sai be email mada kala ko ngatta fu dole sai be email address min mada do to a wadi command be email mada to be laari email do email may wati misalu min jotta mi wi mi sodan kuje min Adamu Haruna mi sodan kuje be andama min Adamu Haruna to min nasti wadi kuje do command do ni email am may do hangel woni amma sai amma hangel jodi de jonde am to mi yobi kala ko mi wadi fu email am may do hangel woni kuje do hangel de kala ko email may wadi to dum hunde wonde ma dum min to na dum hunde wonde dum hunde halunde ma dum min to isim banni mi himbe paamen de ko laarani hala address min na bo mi gmail ko nandi be majum mi tan min paami ko de gmail ma bo email en mi bo dum kujeji fere gmail do mi yahoo mail on female on e ko nandi be majum to amma burna fu nder meden buri naftirgo be gmail burna meden fu gmail buri naftirgo ko wadi gmail may do kanjum buri hoyugo de kala mi tammaki wodi jogotodo telephone on rewi don nasta de kuje do youtube ko nandi be majum play store télécharge application ji wala gmail burna fu telephone on rewi do gmail hosata bana telephone ji fere ko iphone ko nandi be majum dido kosa de sin microsoft out e ko nandi be majum amma burna fu nder meden gmail naftirtan telephone ji padi do kosa gmail e nder bo yotta gmail o warti kala ko kuwata telephone mada fu sai be gmail may ma bo mi be email to amari haaje whatsapp mada sai to wadi backup message ji mada be email heɓata message ji maɗa majje ko nandi be majum isin dede to aɗi wartirgo whatsapp maɗa dede ni kuje ɗo des étapes e ko nandi be majum heɓa taɓe pirata ma compte banni facebook maɗa to a yiɗi facebook maɗa mara sembe ko kuje ɗo instagram maɗa ko nandi be majum taɓe pirata ɗum sai a connecta ɗum be email maɗa be adresse mail maɗa ko nandi be majum to a nastan youtube a fota nasta youtube sai to a mari adresse mail play store fota nasta télécharge kala ko anduɗa fu jotta do goɗɗo fota to ni ha jogi téléphone andanno téléphone seɗɗa ha ɗon nasta youtube instagram facebook e ko nandi be majum ko play store ya télécharge hunde ni dole sai be email amma ɗum ɓe nder meɗen anda famtata ɗum ma woni email andana ɗum hunde on handi bonde a ayna email maɗa ɗo dede to a wari waɗugo ɗum isin mode passe maɗa wona mode passe cembiɗɗe dede goɗɗo fota pirata ngam to a mari téléphone dede kala ko anduɗa naftirta be email ko ɗum fu be email to a goɗɗo pirati email maɗa compte email maɗa ɗo ni o timmini be maɗa ngam ko ɗume maɗa fu ɗon woni e nandi photoji maɗa a sigotoɗi ha email ɗi majjata to a sigaki photoji maɗa ha email ɗi a sendiri be ɗi majji fannu andi dede email maɗa non numéro ji maɗa kay kala ko anduɗen fu jotta email warti dede ɗum hunde wonde to ha mari téléphone wala no watta wala email mi tan min fami dede ko woni email to ɗo on tinninore seɗɗa dede ko woni email e no ɗum hutinirte e nden ɗuɗɓe nder meɗen jotta mari haaje ɗuɗɓe nder meɗen bantan matini ɗo ƴamto en dede ko larani hala vidéo ji goɗɗi yake feere a tawan a nasti aɗo lara vidéo sai a nasta vidéo feere sai ɓe mbima a fota ndara vidéo may ɗo sai a tawa dedei ɗon vidéo ji misalu ban ha meɗen ɗo jotta to wi ɓingel ɗon dede vidéo ji ɗi goɗɗo to lesdi duuɓi 17 fota lara banta lesɗe meɗen afrique ɗo ɓurna fu diga goɗɗo marɗo duuɓi 17 fanni les ɗo kanjum ɓeɗo wiya ɗum ɓingel jotta banta lesɗe feere sin bana ko ha amérique to kamɓe bo diga goɗɗo to mari duuɓi 17 ko fanni les kam ɗum ɓingel amma to ɓuri duuɓi 17 ni ɗo ɓe mbiyata ɗum ɓingel to ɗon vidéo ji hamɓe hamɓe to goɗɗo ɗo mari duuɓi 17 ni fotayi e ko fayi les fotayi lara vidéo ji may ɗo sei to salake banni ha meɗen bo duuɓi 17 to ɓe andama an sakko ɓe anda duuɓi maɗa dole sai ha email maɗa to a wari créugo compte email maɗa on ɓe ƴamatama duuɓi maɗa to a waɗi duuɓi maɗa to vidéo ji ɗi may ɗi kerti ɓe mbi ɓikkon fotayi laraɗi to nasi a tawa fotayi laraɗi nder vidéo ji amin min ganno ha youtube wodi vidéo ngol min ganno lawla tokkata hefta téléphone maɗa to wujjama ngal ip adresse ko nandi be majum sai min mboofi min gaɗi vidéo may ɗo min gaɗi ngol to goɗɗo lesdi duuɓi 17 fotayi lara vidéo may ɗo ɗuɓɓe nder meɗen giidi ɓe saɗirmaji woɓɓe feere ngari wakkati ngari maɓɓutugo adresse mail may ɗuɗɓe nder meɗen giɗi ɗustugo duuɓi muɗum kanjum waɗi hani kala ko gatta fu a waɗa duuɓi maɗa be inde maɗa gongajum to a ɗum hunde on nafoore sakko bana isin email ɗo amma ɗuɗɓe nder meɗen giɗi ɗustugo duuɓi sai goɗɗo wari ɗusti duuɓi ɗustugo duuɓi may bo na hunde feere kirki ɗum nafatama waɗu duuɓi maɗa dede gongaji to a ɗusti duuɓi maɗa ɗi lesdi duuɓi 17 ni to hakkilayi sai a tawa fotayi ndara ɗum dalila majum ɗuɗɓe nder meɗen ɗo sinka
to lawol ngol mi tokkata mi lara video ji sin kaza be kaza ngam to wadi ya dusti dubi ma wartidi dubi ma da sin dubi bura sappo je tati ko fanno les to anasi YouTube ni se atawe don gadduno ma kujeji ko larani je bikkoyji tan pijilleji game dum dede je ko larani bikkoy tan aya YouTube mada to nasi YouTube ko do wata wado lara kujeji dede kandudi amma to nasi je mada dum wattandama dede ko mada haaje atawa ko wadi recherche wonde fere ma dum waddantama ko dum waddani ma fota ndara dum dalila majum min bi to der video do min tindina e lawol ngol tokkata ha aya wo'ina email mada to anduno wodi ko wadi no simmode pas dede godde de sembirai ma aya sanja mode pas mada wada mode pas mada cimbidde to inde mada ma username mada ma aya sanjande ha email mada to dadde naissance mada dubi mada di pamdino aya beddadi a wartari duubi mara dede non ngoni ma bo to duubi ma ko wadi no didi duudi anda ma no ngadi non akujeji med dum funian tam ton ayan dede ndara dede information ji may ko nandi be majum do bender men bo do yamami lawol ngole godo tokkata wadana address mail mudum e photo profile awata photo profile dede ha address mail mada lawol ngole tokkata wada dum yawa kanjuma mi tammi tindingo ha dede der video lo lawol ngol tokkata awatana compte email mada photo profile wata to goddo yidum ni andi dum dede dum photo profile mada gama mi tammi on paami dede ko on email gama en nasu der video may tindinen dede tindinoje de meden biden lawol ngol tokkata sanja inde mada ko bedda duubi mada ko adu study mode pass mada to a wadi no mode pass dede non de a hultorta tabe pirata compte mada email lawol ngol ayata tokkata ina dum mi tammi on paamani am gam non to no mari haaje min loro min ngala non video kesol tinnore lawol ngol hani godo tokka dede mabbita address min do lawol bongol don bon bawa windango min dede les babal comment on biya min on mari haaje min loro min ngala non video may kesol heba dede pamon on nandi min ngadi video may don der lebbi ko sali debbi dudi dede arande dede non min mabbitirno sen jengol plaku tv man do wakati may do min ngala kare kugal may dede ko min kutinta ko sedda yugo video man do wonno dum wayni dede be telephone ji min ko sirno video man do fu dum do dai mi andi o be der modum biyan dede wonno dum wayi maran haaje min loro min ngada video may do kesol ngam may ton mari haaje min loro min ngada video may kesol tindinore may do on bawi windango min les babal commentary o min na min les babal commentary min buran yawgo laarugo video mo ton bindani min les babal commentary do a famay hunde abi wara yama min de ha whatsapp digga windana min les babal commentary don to min dari commentary mara to nangi en gewtida ha whatsapp ma don min tammi matougomin en gewtida no whatsapp kam may do ton mari haaje min loro min ngada non video kesol de lawro woddo mabita address mail bindane min les babal commentary to min dari commentary modon dudi marbe haaje min loro min ngada video may minon nane ma dum kugal amin dede ko marron haaje fu kanjum min geta min jabde min gaddani on maydo mi do toron hedde ko nasti der video ma on mo abona habdu abon law sera dungo wara nyamu bindi be windi subscribe do ma ko abone habda abona video me do habdu seni ta sala wada like mi do toron dede ko larani hal like ko nde onandi dede like modon be comment mode ko nandi be majum don der ko beddata warugo YouTube dede publier video ji ma hebadi ndaya heba himbe dubbe ndara di non me do to non ngada non minon boka bedda encourage gon bantam matin tan ko nde video ji di medi min gatta di ko yaay dalila wodon ko min gatta amman to min don ngada min giya on ngala ballito min dede ko min toroto on balliron min maydo non maydo barane min jokke to kila min biar ko gangal kam ngam to Allah mo be bawde jumirawo ngal darata ko ngal do ya min don gedu be der modo be fere don ballito ngam mi do toro be ngala ngada ko min toroto on kabde onon bo ngade ballite heba ko gal men ngal yayiso tambilla non be surutu bantami won video men gol juuta diga jottama mi tammi on dal video men gol juuti ngam en dille der tindinore ne may don gion dede no katam misalo rago yawa sakirabe arande man noni to en gali ala bitande application ji mada ha de Gmail mada woni mi tammi mo fu andi Gmail yake fera tawan gel do woni de ha application ji kawata duddi der surel gotel lo misal to wari nda alama surel lo to anasi do majum pani ala de application ji man fere fere nda Gmail map drive e ko nandi be majum ni yotta nda Gmail ma kanjum woni ha alama mi wadani en kuje do bode jum do Gmail mi tammi on dari no Gmail wayi mo fu andi Gmail mudum no wayi to wari si ame ma do application man banni bawta memi do majum arena banni dum mabbitintuma jotta la yadi dum mabbitaniam to jotta se ala do seragal jungo mada nyamo da jotta ha wala nin alama do alari ha dum wadi alama a do jotta sa fedike inde am be a fudiri adamu inde Gmail am to a wadi nan to wadani no de Gmail mada ma bo mi email mada photo profile ayan photo profile mai kanju wangata amma min de mi wada nayi address mail am photo profile jotta kanju wadi dum wangay dum ngiri de inde ne mi fudiri windugo a to hari si amema do majum banni tan e den bo en wita on der video man do en tammi tindingo lawol wala tokkata a wada photo profile ha address mail mada man do har de man do ni to wari amema do majum banni bawta memi do majum banni dum mabbitan to ma to dum wadda mabbitanima banni to dum address mail gotel mata do telephone mada ma hangil tan dum waddantama to dum address mail ji duddi marda ma dum waddante address mail ji man luttudi les do bantangi don dum waddani am dede address mail ji amin do ndadi do amma on dari mi mabbi address mail ji man do mi ira dede himbe lara address mail ji am man do arande man do ni to wari wala ko yalmo be dum fu a waran dede nda do habe windi gérer votre compte Google
mi tammi on ndara dum boddum ha be windi gérer votre compte Google sai a wara a mema do majum banni bawo to memi do majum banni sai a rena dede do mabbitano ma to dum mabbitata kema banni dum tammi waddango ma to dum waddani ma sai a wara ha dede babal didabal do ha be windi information personnel ha be windi information personnel sai a wara mema do majum banni bawo to memi do majum banni traitement banni dum waddanta ma arande man doni en tinina da dede babal ngal warata sanja inde mara nda do inde to a wari memi do majum jotta alari to memi do majum banni dum wara recherche dum waddani am dede ha mi sanja inde am de mi wadi alari nda dum waddani am da prénom Adam na non bin Harun to mi se mi sanja dum se mi wara lesdo ha be windi enregistré se mi enregistré dum to joni mi wala haaje sanjugo dede inde am nanne ma ko wadi gadden video mai musamman dede ko larani hala sanjugo date de naissance en bi jotta da date de naissance am do mi wadi dum jotta to wadi ha date de naissance be windi dede anniversaire se anata do majum banni bawo to anati do majum alari bawo ni nati do jama alari ndano dum waddani am alari min mi do wadi dede date de naissance am le 24 octobre 1997 misalu man do to en gadu duubi mai di pamdi ko hunde fere pantami tindini on ta a wada duubi ma di lessa duubi 17 ngam to wadi duubi ma di lessa duubi 17 a fota ndara de video ji fere ha YouTube ko nandi kujeji fere fere ni en tindini ha bawo to wadi sa wara do alama da bigello ha ngadi alama bigello sa wara mema do majum banni bawo to wadi memi do majum jotta aladi to dum dede nyalde ma yadi sanja ma nda nyalde wara sanja to dum lewru ma nda lewru wara sanja to dum hitande ba wara nda babal hitande ma sanja jotta ngadu min dum hitande mi mari haje sanjugo sai mi wara mema do alama hitande man banni misal to mabbitana ken da do dum lewru mi sufta lewru mi mari haje mi acca dum do octobre sai mi wara dede do alama limgal kuje do man do hitande man do sai mi wara mema do majum banni tan sai mi wila dede no dum woni no ala yi dum do woni do 1997 sai mi wara mitta dum banni to yidi sai mi wata dum ko 1900 to yidi mi wata dum ko 95 alari mi beddi duubi mai do to mi wadi banni sai mi wara do les do mi tammi sai to mi itti kuje do ndaro non boddum habe windi dede mise à jour sai mi wara mema do mise à jour banni bawo to memi do majum alari do dum waddani mi confirma alari hedde ko mi confirma ma to mi jami am do mi tabbitina vous avez 24 ans est-ce que dum non be jami am c'est exact sai mi wi'a be mi confirma mi wi'a e banni jotta kam be ngali misalu jotta kam mi hori duubi am di koti 24 tan do kam mi wada on alama misalu no pami ton tan jotta to mi tammi on pamani am to an ma sai tabbitina wadi duubi di anduda a wawan dum accuma ndara de kala ko marta haaje laarugo fu to non me wada ni ma sai wara de ha be windi confirmer sai mi ma do majum banni bawo memi do majum ni jotta laari deja dum warti le 24 octobre 1997 jotta dede date de naissance am sanjake to don lawol ko mo wala warta sanje dede date de naissance en lorto bawo hatindine dede kujeji luttudi misalu a wara do nda do misalu dede ko larani hala sex a gorko na ko a debbo to a gorko na wofi a wadi a debbo ma do warta sanje dum to a debbo no a wofi a wadi a gorko bo do warta sanje dum ko nandi be majum to memi do majum jotta nda dum do dum waddono yen jotta to mi yidi wartirgo dum debbo nda do debbo to dum do gorko ko nandi be majum nda do bo dum ban tammi nandi kanjuma sai sanja do na sai to mi sanji dum andi lawol gol to ko ton sanjon dum non nda babal mot de passe mi tammi on dari nda babal windi mot de passe en wi to amari haje sanjugo mot de passe mara to amari haje sanjugo mot de passe mara do a warata a wada dede mot de passe man do banni to wadi memi do majum banni do ni dum waddonote dum wima confirma mot de passe mara de mai de joni na dum wada recherche alari deja dum wadi dum waddono yam dum yami confirma dede mot de passe am mai de mi wanno ha adresse mail am sai mi wara mi winda mot de passe adresse mail am to mi windi de sai mi wara do suivant do mi winda dum confirma kese dum waddanam dum mi wara mot de passe kese de mi di wadugo joni sai mi wara mi wada de en gadu to an en bi to hakkila foti wara yejjitino mot de passe mara man do to a yejjitino de a wari babal wadugo mot de passe mai sai a lara les don ha be windi mot de passe oublié sai a mema do mot de passe oublié man do to memi do mot de passe oublié man do ni be tammi yerbitono ko ma mot de passe godde kese ha do numéro téléphone dum mabbitino da adresse ngel mai sai a hosa de a wara wada de to a wadi de kadin sai a sanja wada de je marta haaje mi tammi on pamani am to wada no numéro téléphone ma mi ande wadi no deuxième adresse mail ha de be tammi no yerbango ma mot de passe dum majji dum paden tindino dum ha bawo to jotta to en gadu a wadi a sanjiro ma timmini jotta min nato min na sai to mi sanji mi da sanjugo dede mot de passe adresse mail mi waru tan ha mi tindon dede no garo ton dum en lorto bawo jotta en gara dede da do dede ko larani hala adresse mail da hala adresse mail ba do yakke fere to idi ba biro de anastata wara deuxième adresse mail ko nandi be majum to wadi anasti do majum banni kanjuma do wara recherche dum waddani ma da dede be wi a ajuta dede adresse mail je dede to
a yejjiti hunde fere ha adresse mail mada ko mot de passe ko hunde fere ha de be tammi yerbonego ma mot de passe man ko hunde fere de marnde mohim sosei jotta kam adresse mail mada man hebi problem to be ngari se be ngerbam ma de hunde de ma adresse mail ngela man ko dum adresse mail mada ko adresse mail goddon ni an kam derrirawo mada ko baba ko dada ko debbo ko gorko mada ko nandi be majum a wara adresse mail mako heba ko la adresse mail mada hebi problem a wawan a ya récupérer dum kala adresse mail mako do a warata kanjum ma to anasi ha do be windi ajuta kuje do madoni dum waddante se ajuta adresse mail mako man amman to amai no ajuta adresse mail mai se to be jami ma itta mo de passe mada be confirma dum an mai wadata dum tabbas to so wadi dum kanjuma se a continue kadi en lorto bawo en tinina de ko larani hala numero bo to dirto ke lesdo da numero telephone ko ne biyo to mabbita adresse mail do habda wada numero telephone min da numero telephone je mi wadi jotta ko mi jiti mo de passe am to mi wadi mi memi do majum ha do numero haka be ngerbo ta mo de passe kese de mai ko da pixel mai ngel wala der telephone jotta to mi wadi mi memi do majum banni to mi yidi ha mi sanja numero mai kanjuma to mi on dani da numero mai deja dum waddante be drapeau pays dum gonda min Senegal mi woni dum waddani on traitement pays Senegal drapeau pays Senegal se mara mema do majum banni exemple man do bawto memi do majum daddum dum waddani o ala dum sanja numero mai da alama bigello to mi wari mi memi do alama bigel gel manni dum waddono yam dum wiyam mi wada de mot de passe alari dum wiyam toujours mi wada mot de passe adresse mail am heba dum confirma e dum min man yidi sanjugo dum fa ta dum goddo ni di piratugo compte am compte adresse mail am Vitami on pami on ande adresse mail ji hambe be don gada de sécurité dura sosai be yamma ngam ta wona dum goddo de yidi pirata compte mada to se mi wada mot de passe am to do an ma wada mot de passe mada den dum yaruma dum hokkuma jotta kam asanja numero man do banta biiden na bawo ko photo tir numero mada man hebi no problem ko sim mada man majji ko amari numero fere kanduka kan giata hanka burdi numero hakan lay kam ka huwata ko da wadi mot de passe ubje be ngero ta mot de passe may do majum to se awara itta kama numero hakika se awara wada numero hakisa don ko on tokkata gara dum kanjum ma lorto bawo en tindina de ko larani hala photo de profil kujeji me do di dudden pota bien en tindini di parmaji aman do lawol ko ngol la tokkata wada dum dembo adresse mail mai be kollete to wari do be kollete adresse mail mai do telephone ji de di adresse mail mai jodi jotta ndado be kolli adresse mail mai do engel do de telephone techno camon 15 on ngel woni active man jotta dales do dum holli ngel jotta keno adresse mail mai do mi medno kono tugongel do techno factory spectrum mitamen pami to jotta en lorto de ko larani hala photo profile en bi jotta nda misalu do alari dum wadi dum wadana photo profile amma jotta to mari haaje wadugo photo profile se awara de nda do mitami alari nda alama be gaddi photo do be windi de ajuta photo profile de je adresse mail mada se awara mema do majum banni bawo to awari memi do majum dum waddono ma to ayi awara amema do jotta kam banni bawta mi do majum do wima sufta de jotta gidda hosugo photo mai na to jotta gidda hosugo photo ha camera wara mema do to photo mai ha gallery mara gidda hosugo gol se awara nasta do se awara amema do majum bandi dum waddo to gallery photo ji mara an kala sufta de photo ngol marra haaje watugo de ha kuje do mara fu mi wara mi nasta do mi ya photo ngol hangol mi di suftugo mi wata de ha kuje do se mara lesdo ha be windi accepté ha mi chappani en do banni se mara mema do majum banni do memi do majum da dum do dum wara recherche dum wawa dum taru dum wawa dum neba ayi deja da dum do alari photo men gol jodake to alari no do do misalu do do dum do jotta photo profile mai do dum jodake bitami on pami to do lawol ko ngol to kata wara sanja mode paste adresse mail mada ko date de naissance mada ko numero jam bitirno adresse mail mando ko photo profile to wada ay no wada dum to mari haaje sanjugo photo profile mai ma do na warata sanjira de photo profile mada mitami on pami sakirabe yawa sakirabe mitami on pami tindinore ne min galani on tindinore mai bo mitami de fotani dudbe der meden mitami apotorto be mare to a fami de tindinore ne min tindimma to alaari bo wodi ko lutti a fama e loro larta video mai do to a fama e loro larta video mai do konde tati a fama de dum parmajum do boniri min toro kala mo laari video do fu windana min les windana min rai mudum de ko fami ha video mai do ko dum nafiri dum e dum e woni fama ko hani ko mari haaje min pamtina dum de video isindi video ji marron haaje min gada ko waddango on tindinoje on windana min ha les commentary man do to ngala non mai do non hollata min lalle ko min gatta do fottana on amma min don ngara min ge on bindata on gatta commentary non ma do holla min bana de ko min gatta ma dum ala ya hanan amma to non bindana min on biya e kaza ko gaddo dum fottani min pami dum a kaza min pamay dum ko dum ya hay non ma do wada on ko kamin go shawari ji dabareji de to wodi amin majji ko min bofi ko nandi be majum mi tan min pamani on pami de nafuji adresse mail e ko nandi be majum de to duubi mara pamdino aya bedda duubi mara gam ko dottijo mo dugi chapan jetati wala ko yaali de
wadi kujero internet kambe duubi mako email mako be darata to email mako duubi mako lesi duubi sappo jeetati ni ngam be kadai mo laarugo kujeji fere dudbe nder modo yake fere min no ngada video do application ji fere min tindina min biya jeyende on télécharge application ji maydo se on tawa jotta kam o ay télécharge application may ko luma fota télécharge dum to alesi duubi di maydo fota télécharge dum non nodi application ji godi fere bo haleste fere be ndunga naka télécharge go application ji may ko nasugo website ji fere amma min tammi waddango non application tinnore min de min tammi waddango ko jango ko fabbi jango lawol ngol tokkata télécharge kala application ji marda haaje fu ko ndi lesdi gonda ko da min ndunga nakima ha lesdi mara ni gonda télécharge go application may ko to go website may ko nandi be majum mi tammi waddango non application fere kanjum bato naftiri be majum do application may don hokkete télécharger de kala ko marda haaje fu nastan kala ko marda haaje fu jengol Placo TV nane madum sen gaddanen gawon kujeji dede ko larani technology e dede ko famtinta en ni dede ko seenata en dede wallito to en dede ngenda menen wakkatire dede gontinnen dede en andi famdi dede jotta gondo jogo mo jogata ko telephone on rite ko nandi be majum dalila majum min mo min min kabde dede iya fodde bawde amin min gara ko wadduno gon ko famtintene be demgal meden fulfulde gamma do min toron balle min be dede kala wallinde de andudo mbaawi wallirgo min fu e wade de pancen kugal may do kabde ngal yaye so banta andudo min biator ko de kugal may ngal hoyayi dubbe nder modo wobbe do andi ngal hoyayi may amma wobbe fere to ngiya video ji may bandi tan ngiya video ji may do banta dum sala mido mati non hedde ko hawri video may wadi kujeji may dum fu dum do dabbitana dum do dabbita moyen a majjinan a wonnan wakkati ma de ko nandi be majum se a wada recherche bo annuma nana to a ummaki tan a wara njoro da banni be a kaza ande min gaddi no kaza dole se to wadi recherche do majum kanyum watta dubbe nder modon to bolwani min nyake fere min bima sey to min gadi recherche do majum sey to min dabbiti wonay kala ko bolwanda min fu dum der hoore min ba sey to min non ma min jayi min linye dum wadi nan dum warete ko nandi be majum de min gadda non dalila majum min dottoro on kala walline de anduda wallira min to dum be dabare be chawri be du'a be kala ko anduda fu ni ballira min gam may wallu min heba kabde bainten enen bo demgal meden fulfulde warta de kala ko hani wade fu hade de réseaux sociaux en andi ko dum fu warti jotta burna fu réseaux sociaux kujeji bodon duddi de mi mi tinnina en ma ha se video meden tammingol warugo de ko larani dudbe der mede yake fere to dum fuddi hunde se tawa himbe don lafande ngiya kay kaza min mi wata kaza ma dum wala dum nafata gam mayro habdularu dum wadu dum gam ko dum nafa ma jotta dum tammi wakkati majum tammi ummono agoma se do wakkati ma ummono akema bo se tawa wari jotta kam wakkati ma dabbitita dum atawa hebata de to dum banane no wakkati diga arandero mi tammi on pamani sakirabe gam maydo mi do toron yafu video men gol juuti diga arande ma mi artino mi martini non mi do elon pami de tinnoje de min tinini fu gam maydo on jarama dum derrawo modon Adamu Haruna wassalamu alaikum